Tijani ko ide ayata ami dani ko ina tan lande mo ko ma lande mo no lande mo ko mi ide mo no ma so lande mo ko no e ni ndo nyana ko son ko ndo bisu ko no wa ko no o foto ame de no tre go ni na do mo bonno ma sa si bi fere na la ta mi ngon si na mai sa mai sa ko no la bi tu ma no me ko ni sa bi nene ke do nawni de ay na wala le ma tu bay non si ayewti wobbe go fi lekkele golo ton be miijo ha faala be nabude affaire siga de peje ko be miijo to siga affaire karama ay min ko andi min ko no mi hido au lieu de lekkele onon de lekkele mon dulo yobe nabude ka opi ko ha yalle aloto to lekki andi lekki kimi addano ma ki ngala lotade he dara nene aysa acculoto da ki lekki ko ne acculoto da ki lekki min ko simi andi do mi jokkata on ko en lidi hala tru ne ella ala dandi joni ko no mi fala ko fi mi fala ya jombi ɓiɗɗo debbo kaka dewgal mum laba hey ko an siɗa jomba hande hiwɗo ma wo teddinte siɗa jomba kala ka sendugol ni eni hewti e tawnete kono siɗa jombaka hiwɗo ma o hayfinde accu jombeɗa fi Allah e hote annabijo anani nene hey kono ɓay ko mi wowlango min mi wona prête fi jombede mum min d'ailleurs na hay fi ɗum woni ka hoore na fi ɗum woni ko hoore Allah joki lan jogti pijo ko woni ko hoore an ɗo hara na fi affaire mariage fi Allah andi non goɗɗo jokkata on nene Aissa nen ƴakkata ko haɗi tutala ɓiɗɗo ko wonɗa hoore an ɗo no welanmi ha kono ko sa jombama ɓuratalam welde he naari paykun kun no ne'i he mo ne'i siki ala ko mi wolanama accu fi Allah hota nabijo jombeɗa accu jombeɗa ndara fiwno ko goɗɗo kellante ɗon ko ɗon o duwa amude si acci ha kelle deƴƴi konno amirta haray konno wonɗa amude andi ko onno min go min mi anda ko mi jokkanno min nem wonal prête fi jombeɗe Puri nanta mami tadi. Wallahi. Ayande rondi gargan haji. Nyande ira rondi problem ni. Ere menen ta adam men gondi nder do nani. Ko jantum woni nder do. Dana o me yida nder ga. Ko goddo yiuma wo hida wulla. Ka ngandi. Ko dille woni ma so hono woni ni yam dawo ko na tan min wala na min mo ya min di to ti am no o gol ko na hay be fus ni ma ne le di yo na hay me fus ko mo ande ko na ya unde jindi ay musle ne ala ko na ne o suka ko amno ro jeju golla no de mo bonni la ko mo no la jeju Ame filmi mi wadi o vituma foto dino ku kanyo amne ku fala do bonu de deo galang galwa de den kolle da boni de sife na menen no ko halu wala min de min hunde mi ande min nya ko mi uno ma no kano orojo san fu kos mi yale mo ne ko halu de ko jefu ko feti ko andi to fi hasde Untuk dia butuh kopi itu orang di Turkiya. Nanti do de piminati do ya do na dungi katai de disi. Ko sin ko ma ere do ne. Ko ma ere remote ere. Ha hande do ya do na min sen ko mo do. Yo ni ba ko mo ere ni. On mo wadi mo yalti to video tel o mai. Ko fi wadi mo ide Allah. Mo ide Allah joni on anne worbe be joni ko trawo. Be wata ser de modi ma be ala di be yotta modi ma ton
undo ngale ko mo biya no ka ko bandi yagal ne sinin peji no watu monami ni kiko to tigian kyo kida ha hande ko ko ebi mendo ne bani ha hande pe yo tigian to na di jungo mabbe ngono ko o wato dum do tema alla wadi dum do fi bonu go dew gala ni alla jonu to ko jungo mabbe ko bay akidi moy alla ba ko pen left alla na ta ga lonna no suti kan ko nyaawa dum do alla na suti ko na ni yanen dum do alla na suti ko da munde bandi yaga ko jokku don ko alla na suti di fop min no me ala wol ko junti site onana ni la aw so onana nala yo jokke nyande binyana mo sudu makondu adana mo kata adana mo no ma ke piji nen on gen mata ko biddo mo ngomong kata ke titia ngomong kata ke titia ke so waktu ni ke se kan titia mimi no kata bitamu yang bisikala wale na me mitra ko sino basa yang di esinu la mo Muhammad wale na me ko mitra ko sino basa sendasa tamile da bitamu wala me mitra ko ni ko no mai ko ko edito haunu ba wala en wale na ka so wala kana ni tawa ni Reason is nan bay tulis nyan ko umujong ko ito do ni mirang ano umugodo Mintau ni mabatri ni na tido ni minimum mini dawai tau ranchi lisago au ni na watu ilana ko nuwadi fini minta no dawo de na la wasita yara dumano uno godo yi video jimini uno mi anda ko pi telephone now joni no langan di heuti kawia yo menyi ko mi happy heuti de si ono tilang wi mo pala yo menyi de go ke ya hakunya me Allah de ne andi na o sakulanda go rondo ta ko arawata ki pani me grand wana ya du kuma no pandi parce que onno mo stem hande ma siga ding hala gidon wana ya upset am mo ye gitu ma je gère mama ni hey mo hakida parce que min do la ngandi ko mon ko ngal hey parce que on ko jiwo no so go do ya la fe luna so se na ga ado kinya ri na fala ko toro ma kuye ba mera hey grand na mi la ngandi ko fala ko ngal sallallahu alaihi wasallam la ngandi mi fami kat magule ku ya han kono gadu mo du ha gule ku ya magule ku min mi gera yo mi amni no madun accident ala min ko goddo woni mi ala mi fereji din fo mi do mari bonki kimi do andi buri on mi gera yo min mi gera fami be ngom mi ukindira be mi honkindira be wapani woni haraka fo ko wonu le ko deme an wonu bawa gasi ani min watu ila ala ko mi yadda ma parce que joni ni awoni ne nan awoni babin afami ala min ko mi yadda ma ko ida wo stay kuni afami min ngande gat lan baytun ma ahali min no ngandi ko fala taw yo wadwande kau tambi amme kam lo ci da yesu de mari gerto fermo e ko andar gera na ndi di yekutu ngi ani no jeb no wet de go henye tu non vit ma anangi ke ujengo taldo ngande yirse sai nga fami piji men din no arde jut ma an ko nuat ngande ay ya ko babe ngam betek step 50 minutes awa yow mon petit ayang lava billahi wallahi kabre min no dawela la ko du Nenesa. Nene. Kuni wadu. Hai fino.
ko honɗum waɗi ɗaɓɓitima nder ga fof komi hi'alima ko ɗum darnuma ɗoyɗa yuumi ko honɗum waɗi kako komi innuma ko yo sagata jombe ha ni ko gon miijo goto wonduɗa he nani na o faala yo tijjani jomban ka ko ɗum mi faala ko ɗum faala ɗon ko ɗum woni faale mum ko ɗum mi faala ko ɗum ɓurantama moƴƴande kadi awa nene faale mum o hande min mi jaɓarima eyo jaɓɓolanta o eyo ha ko ɗum ɗo welatala hari ni sake hari mi jiɓike ko honɗum hewtitima gonga ko ɓe innata kon goɗɗo si waɗanima moƴƴere yoɓɓitinimo moƴƴere o ngama awa ɗum ɗo noon welilam miɗo renti koto tijjani ko woni en e waɗande kon fof bi cousine maayi miɗo renti no woni no dankori on noon nene kala hiɗuɗo on min kadi miɗo hiɗuma yarano bobono awa ko ɗum ɗo woni ɓiɗɗo ko ɗum ɗo woni ɓiɗɗo ko nananayi ɗum nene mum andi hari mi falama maba fi honɗum ko an yewtunola innuɗa ala nene kala ko faala ɗum mi waɗanayi hari mi mapike kono a weltinilam ɓernde yo Allah waɗu barke ma Allah waɗu barke e dewgal ngal ko ɗum ɗo woni fi ɓiɗɗo debbo ko fi dewgal woni fi ɓiɗɗo debbo hande a weltinilam mayin kaso awa a weltinilam hande ayno weltinirɗa halan ni a weltuto ɓuri ɗum ɗo a weltuto mi weltike ɗum ɗo moƴƴan a faami jarama bobo Nene. No, belkede. Eyo belkede. Mimi la yade ko ma kiti na ngadi. We ni do wine. Ni wine mo do ni dal dai. Yo ko ma kiti ne do wa ta ko mi no me di. We no do wine na yo. Ma so wine na. Oh. I'm not. Deno ko na sa def kiti ma kiti. Joko lako. Wow. Ini ko just put. Oh no, what total ngale nesi wi ande hade market. Bay mo de mako life yo jodo do nyande wonyande. E fansi so jonnimo ala tibbinam. Wada ya fi jara. Ano nanato? Masih sero. Oh. anyanden noddalan innaɗa faala jeegude lam yomi yaafo ko feƴƴi kon fof toata ko ya darɗo goɗɗo ko filma en yaha ƴetta ɗi vidéo ji naɓa holla ɗi moodi am Abi accadi andi min a welirtalam fi peut-être yomi bonne inde min a welirtalam fi yomi waɗa pijigo suba ko wonnalam fi Allah s'il te plaît suba komi waala min mi filme ko homboluli on filmunoɗo ɗon deñal min mi yiiri moodi am voilà moodi am hollila vidéo ji men enen ɗiɗo modi ka dari ɗen e photo ji mi halante ala ne ɗen ni ɓe innayi hulen bone naafi min simi andayno ko hombo ɓi ko anda ko faala waɗi ɗin piiji nan andi komi wa donc ɗo inda photo am vidéo ji men e photo ji men moodi an no joyti ɗum ni mi anda kon bona ɓani mo wasa modi ma moodi an tigiri awa deñal nden ala bon accirni min mi waɗirtama piiji gono ton fiyo ɗumanno no ɗum ɗo nettila kasa mettali ma ɓan probléme o ko makiti wonnaade joni probléme ala a faami min mi jera jetteɗe go min mi daaray mi géray ɗum nan fiya walla nde fi ɗum andanalan ko mbo modima min mi ɗumanno par ce que mi daro mais mi falaka dewgal anga yo ha hande mi yimodi an ɗum ɗo yanala ko ñami min ɗa andi di law renaka ɗum yirma noon kayɗa woni sérieuse quoi kala gorko heɓuɗo suguma hara heeɓi ko faala kon fi Allah nani min ga welanmi billahi mi wattama ɗum kono noon mi géray ɗum goy nani mi géray ɗum
purna hato awuta edo sina Allah sakko aya wi da fiti ni hore alakat taga don kon kan Itu lawan kita untuk emang. Pas kita apa deh hari befalah malam mati. amala no min fette kui da wo fette e safan ton do la heu ti de kasu ndara kon ton fendo da dan beno kon pe te hapto to long su seda ni kan le nai ni takkom da da mi dio Me la te. no para se te empieza en so kasu c'est bon en fait في coyote nalenko antemele في mariage في hapondemo je me demande comment peut-être parce que mes identiquement monsieur Casimir tu vas me donner la réponse mais je trouve assez des contraires Il mariage au moins sincèrement nam fena na presque jombe de mo hari fi mo ala ko hakkille am few kono hari da andi piji din fu gonga ko be nata kon wa ire sab moi en personne der hakkille ande mi wona le pette fi jombe de mais mi do wayi wadirde sabu piji ko won wadan dal parce que mi a waɗi ɗo piiji buyi depuis cousine am maayi hiɓa wakkili bon en fait film non mayɗo on lanni mayde wonno min woni goɗɗo goo dépense o fof waɗete miska fami donc sago an si tawino ko hakkilma hara wona innugol ko sabu komi waɗani on kon ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo harana sabu ɗum ɗo few hara ko a bekkeli de wawata na settande ko arana finnigol fewre ala bon mi wonnali peut-être meɗo yawaɗanno ɗum ɗo fof meɗon à côté est ce que a faami voilà sago on hara tu peux non prendre ton temps la wawi mijitade min mi haw jafi la wawi kadi yaade yaasi mi ɗaɓɓa mais ɗo ya ɗaɓɓude nokkugol ni ɗo woodi ko tanƴiniɗa je pense que c'était mieux de donner ses jours c'est un fait ça ok y a pas de problème joni hare min kadi mi nani mi jaɓi ko wowlanɗalan ko mi jaɓirali noon fiiɓay hara a waɗani cousinan in fiiɓi ɗon fof komi jaɓiri ko ɓay miɗo rentuma fiiɓay hara waɗani cousinan ɗum ɗon fof komi jaɓiri ko ɓay miɗo rentuma hiɗa ne'i hiɗa nandi kadi e faalaɗo ɓeygu ko fi ɗum ɗo waɗi hammi jaɓiri ok problème ala ɓay na ari lamnata layniroleno innaɓe mawarɓe ka fiwdi voilà famu ɗo Bebe, na on toon ɗon yiwde miɗa yiɗi taɓɓo sokor min nayaade dow ko ceerno Binta en dow ga debbo gono jibin noon nayaade ƴettugol dow go haw nagaatu wala min ni nene oya suka on wi ɗon photoji ɗin ko nder fokoto tijjani mi hande tuma ha hande mi fottuno e makko ñande nayaade makiti mais non tijjani si tawi de ko mi heɓimo si allahu lanɗo jaɓirini wawde min famodire ko famodirte tan ko onon andi ko jokkuɗo e ɓaawa to min mi hakkitaka e ɗum ɓay ko ɗo accitomi wayni kila mbiɗa yaade makite mbiɗa wadde hunde kaare mbiɗa andi noon si ñoli luuɓay nani si ñoli luuɓay a hette golle maɗe na fuɗɗi ke wirtade a hette golle maɗe si allahu lanɗo jaɓirini wawde si tawi a woni na ko jooɗo ko dewgal ma ndaarana allah okkira ma ɓiɗɗo kadi